Téléspectateur ɓe wonɓe ndaarde Jama TV, assalamu aleykum. Haray hannde kadi en hewti ka émission men Ndaroyiɗa ka télévision men Jama TV. Hannde noon na ka plateau men Jama TV wonɗen. Hannde ko déplacement arɗen, ɗum ɗon ko honto arɗen? Ko ɗo ɓe wiyata marché Kermel. Eɗon anndi marché Kermel ko Guinéen ɓe jibinande Fouta Diallo walla jibinande Moyen Guinée. Woni ko woni yeeyude piiji marché Kermel, donc fruit kala ko annduɗaa hoore ma bano Adama no hattondini kadi e ñaamugol, haray ko ɗo ɓe waɗata ɗum ɗon, ɓe yeeyata ɗum ɗon fof kadi e piiji ko wiyetee kon. Donc haray en salminii neɗiraaɓe men ɓen e baabiraaɓe men ɓen e kala mo nanɗaa hoore ma, en tout cas no anndi tous les jeudis 22 heures, 23 heures ɗen ka émission men Ndaroyiɗa. Donc hannde noon so on yii en déplace ke, en ari haa marché Kermel, jama men on, surtout ma yimɓe men ɓen e jibinande Moyen Guinée haa hewti Pita, Dongol Tuuma, haa tout précisément noon oɗo ko jibina ko Tayre, walla wiya, walla ko Tayre plutôt, walla wiya Calere. Donc en arta e ɗum ɗon fof, mo inne Habibullahi Diallo. Haray ko anndintingol on tun, Habibullahi ko kanko woni vice-président du jeune volontaire de Dongol Tuuma ka jeunesse. Haray kanko Habibullahi, kanko woni on vice-président ɗon. Hanno hiɗen waawi en, ko addi en ɗo, juste ko yo anndin en pourquoi haa jooni Dongol Tuuma e no woodi piiji buy ko manki Dongol Tuuma en tant que ɓe jeune ɓe ɓenɗa hoore ma no continue e contribuer fii Dongol Tuuma, kono haa jooni jama no wullude piiji buy ko manki Dongol Tuuma. Hannde ko on e thème ɗon adduɗen spécial ka émission men Ndaroyiɗa. Haray kala faalaaɗo en déplacé men ara men tawɓe, e min jonnay mo numéro on. Mais avant tout d'abord, en fewtay Habibullahi Diallo, jibinande Dongol Tuuma, min namo. Assalamu aleykum, Habibullahi. Aleykum salam wa rahmatullah. E ko no fewndi? Ça va, alhamdulillah. No marché Kermel? Ça va, himmen ɗo, meɗen wakkilaade. Naam. E Habibullahi, haray hannde ko hewtini men ɗo, ko ya, avant tout d'abord ko Jama TV wonɗa. E émission on woni e Ndaroyiɗa, présenté par DJ Bella Joli. Habibullahi ko mo jibinande honto? Ko mi Guinéen jo. Jibinande Fouta Diallo. Plus précisément Pita, Dongol Tuuma, Tayre Raŋaaɓe, Calere. Calere, d'accord. Eyi. Tayre Raŋaaɓe, ɗum ko e Pita jeyaa, Dongol Tuuma kadi. Tayre Raŋaaɓe ko e Pita jeyaa. Ko e Dongol Tuuma jeyaa. Dongol Tuuma jeyaa e nder Pita. D'accord. Ko sous-préfecture o woni, ko préfecture o woni Pita, sous-préfecture o woni Dongol Tuuma, district o woni Tayre. D'accord. Si mi faami, en tant que jeune volontaire de Dongol Tuuma, on association ɗon, e ko depuis quand wonɗa président? Ko a honɗum d'abord e nder on jeunesse Dongol Tuuma? Bon, mi ɓeyda ɗon seeɗa fii association AJVD, ton association des jeunes volontaires Dongol Tuuma on. Association des jeunes volontaires Dongol Tuuma on ko association mawɗo. Himo mari antenne ji makko nokkeeli bus, presque ka jibinande Dongol Tuuma woni fop. Antenne makko no woodi. Ni noon hiɗo ko Sénégal ɗo min mi woni, ko e antenne Dongol Tuuma won, antenne AJVD won Dongol Tuuma mi adderi. Mais attilde mi arde Sénégal ɗo, hari ko mi waɗata lycée, o lycée Oustoya Pita. Antenne wonnoɗo Pita on. J'ai non seulement été vice-président et président en même temps en 2004. Lorsque j'ai quitté à Pita, ko mi waɗi bac. Hari ko mi woni président association AJVDT. Wonɗo la Guinée. Antenne à Pita. À Pita, d'accord. À Pita. Ko mi wonno président o. D'accord. Mi waɗano activité ji bus. Min menuno. Ko menen maanaam dirige uno o mouvement change unoɗo DSPJ on. On année ɗon. D'accord. À partir Pita ka men jooɗino ɗon. Menen e Allah hinno koto Hamidou Mbira, yurme yaafo mo. Kanko mi anndi o feƴƴinino. E goɗɗo gonto mo Kali Lamban, ko innde waɗande tun mi manditi. D'accord. E monsieur Madiou Bamako. Haray ɓen ɗon, ko ɓen addanooɓe jogiiɓe Pita ɗon. E on tan ɗon fii ɗum ɗon. Kono alhamdulillah, min batayno haa ɓe changement o waɗi ko mi yinno changement o kon change. Donc, hari ko honɗum DSPJ on ɓe woni e waɗde? Hari ko ɓe woni waɗde kon alaa wonde normal haa tawɗon onon l'AJVDT on ko maa ɓe iwa ɗon ka, ko honno woniri? Bon, ko nawnaare wonde Afrique nde fop, woni Afrique de l'Ouest, woni la Guinée, woni partout. Woni Pita, woni Dongol Tuuma, woni Tayre presque. D'accord. Ko maanaam yimɓe ɓen, responsabilisaaɗo o waɗata golle ko duwa waɗde ko. D'accord. Parce que ko ɗum ngu men, bono, parce que min wakkilno, min batay haa min sikkude problème on ko yimɓe ɓen. Jaa ko système o. D'accord. Parce que ɓaa ɓe wonnooɓe ɗon yahi, jaka sinda kamɓe ɓen artunooɓe ɗo. Allahu akbar. Prochaine fois, parce que haa jooni changement waɗaali. Parce que minen ko mi réclamuno, mi inni ɓe, par exemple, ka tournoi o mo wonɗen organisé fewndo ɗo Dakar ɗo. On no organisé de hari Doŋol ka terrain Kollangel. Parce que ko ɗon fuɗɗi mandaade, hari ko Doŋol Bowa wona joué de, kono ɓe artiri Kollangel, min ko ɗon fuɗɗi mandaade. Giba moni paykun ɓe naɓoray lan haa mi watti yawde jougol, mi watti wonti dirigeant. Est-ce que a faami? Kono tawi ko chaque année ko jamma mooɓidoto moƴƴina hurgo ngon. Min inni o terrain no mari recette. Ɗum to ɗin mbuuɗi. Min ari ka ɗuma ka au niveau maison de jeunes o. Ɓe organisay soirée mercredi, ɓe organisay samedi. Sa ari ko gayɗe ɗen no heende to hay dalasugol na affaire maɗa karo. Min inni honto ɗi recette ji woni? Bon, min dari, min réclame ɗum ɗon. Allah waɗi min organise réunion ka nder permanence ɗon, min posi ɓe question honto ɗi recette ji woni, parce que alaa ka watteede hay fof ko utilisire ko, mais aucune maintenance. D'accord. Ka football to kadi min aray hitaande kala ko minen artata watta, hiɗon yeeyude biyeeji bus ko minen yoɓude, mais min alaa hiide hay fus. Après, ɓe jaabi men ɗon, ɓe wi ɓe alaa compte mo ɓe randata men, parce que hari ko min fayɓe ɓe sikkude aray min gaynata, ɓe inni, a, minen alaa compte ko min randa on onon. Ok. Min, ok, min hollay on ko jeunesse on waɗi on ɗo. Na ɓe, na sous-préfet en ma wata ko waytol ɓe, na autorité on joɗni on ɗo. C'est le peuple. Min gerdi e maɓɓe ɗon haa Allah waɗi ɓe iwi. Mais ɓa arti kadi, bon, ta sinda kamɓe nun quoi. D'accord. Parce que haa jooni, ko nanto ko gonɗi wonnooɗi avant ni haa jooni woni jooni. Changement waɗaali quoi. D'accord. Changement waɗaali haa jooni ka e nder tufonde Doŋol Tuuma. Parce que Doŋol Tuuma ko yimɓe jannguɓe no Doŋol Tuuma, yimɓe marɓe feere no Doŋol Tuuma. Kono Doŋol Tuuma wonaa no jama o nanire noon, sa yahii toon tawrata. Parce que min, je rappelle bien, neeɓaali ko mi yii Doŋol Tuuma. Kono vraiment, si ndiyan saaji ɗon déjà hay ka nder permanence a wonata. Jooni, en tant que jeune volontaire de Doŋol Tuuma, nouveau génération, hannde ka vice-président Antel wonɗo Sénégal ɗon, ko honɗum ƴettuɗon précaution e fii ɗum ɗon? No meneede, no fokkita. Parce que problème on wonaa ƴettugol mbuuɗi waɗa. Ko changugol mentalité jama on. Parce que mbuuɗi buy ari Doŋol ton. Par exemple, so ndaari terrain o Kollangel, investissement ari. Kono naa no jama on faalira non ɓe yiiri. Permanence on no fokkiti haa jooni no produire mbuuɗi. Woɓɓe no nodde yaw change en, watten tout ça, non, non. Wonaa ɗum. Si en changeali mentalité men on, si en faala ko maison de jeunes wonɗo honto de ma o grand théâtre on ɗo, ƴettoto naɓon à la place de permanence on. Ko lewru lebbi ɗiɗi on taway huunde ko alaa maintenance wata fonctionnude. D'accord. Ko mentalité jama on doit changer. Ɗum noon ko Guinée fof. Mais jooni noon ko mentalité jama on ɓura wona doit changer de, Habiboulaye. A wi ko système on woni. Est-ce que hiɗen mari ɓe alaa on système, e o wonɗo fewndo hara waawa en changer hannde Doŋol Tuuma? No woodi tigi, no woodi sukaaɓe wakkiliiɓe faamɓe. Huunde fof anndi ko yewtere nden. Si yewtaama, faamondiraama, changement waɗay. Waɗa yimɓe ɓe raisonna. D'accord. Holla e, par exemple, sa neɗɗo, ko ya sagu ma ko a wuuru seeɗa, no annda ko a maayo o pooma, kono hara yejjitaaka pooma. Parce que sa waɗi ɗo ko moƴƴi, luttay, sa waɗi ko boni, luttay. D'accord. Ndaare wano mawɓe men ɓen, no ɓe joɗniranno en no Afrique, so ndaari. Hannde enen pullo mo yiiɗo seereer o yii denɗam mum. Gooto men annda honto ɗum fuɗɗi. En annda ko Allah hatta, Allah yañ. D'accord. Enen nder fulɓe ɓen kadi. Naam. Sa yettaama Ba, mi yettaama Jallo, ma a yettaama Bari, mi yettaama Sow. Mi yii denɗam am. Mi waɗataa ma e fuu sinaa jallidugol e ma. Vraiment. Ɗum ɗon ko huunde moƴƴere waɗanoonde tawata haa jooni hinde continue. D'accord. Jooni noon mo kala ko siga ɗin piiji evrata waɗa. Waɗa siga ɗin piiji tawata koko luttata, koko moƴƴi noon. No woodi kay ko piiji bonɗi tawata haa jooni ɗi heddii ɗo. Kono ko boni wowlataake. Ko boni fillataake fii yo yejjite. D'accord. Ko ɗum hatta mi fillo siga ɗin piiji ɗo. Bon, ko il faut changer mentalité men o. Hollen jama o, findinen ɓe. Ok. Par exemple, sa yi ka men to, buy sikkay si ƴetti ko laamu ngu jeyi ko, haray ko an jeyi. Jonnete exemple. Buy ari, mi yiidi ɗo, ɓe ari ka an ɗo. Ɓe inni ɓe, ah, onon Sénégal fulɓe ɓen fof, a natta e suudu pullo Fuuta, gooto yiyaaka clim waɗa. D'ailleurs, a yiyata clim e suudu ga fof. Na vraiment fer à repasser, ma siga ɗin piiji. Menen toon, min mari fer à repasser, menen Guinée. Meɗen mari ɗuma. Climatisé. Meɗen mari climatisé. Min ni mo, ko jelu yoɓoton courant? Kana courant seera toon. Ɓe ni menen min yoɓata. A aray tun kuppugol, min jonna mo mbuuɗi. O cippo accita men ɗo. Est-ce que on faami système o? Ma ndiyan kadi, ɓe na men yoɓata. Aray tun kubooɓe men jonna ɓe ɗum ɗo. Awa ɓe anndaali ko huunde bonde no, sa yi Guinéejo no sonji, ɗum no tawti nder to. Naam. Parce que si fof yoɓiino, fof heɓayno. Way. Ko seke ko si bénéfice ko yaltayno Conakry kon, yaltino Duyra non, Koya heɓay jooni, Mamou heɓay jooni, fof yahay jooni. Way. Kono hiɓe bloqué, bénéfice ala. Ay. Et puis ɓe calcula ko nguyka non kadi. Par exemple, ko jama on jeyi fop, ko la Guinée fof jeyi. Ay. An ɗa sunnude. A yoɓaali ndiyam. A yoɓaali courant. Ay. A inni bone watta e famille ma. A calcule ɗum, a calcula ɗum ko nguyka non. Wallahi. Ko no wata marsirde? A haɗi combien de personnes heɓugol courant? Et puis non, sa yi kay courant kay, sa inni courant, buy ko sikkata ko lampuuji ɗi. Neɗɗo opérataake courant ala. Ay. So yawno ka village men to opération wattaake, parce que courant ala to. Courant ala. Est-ce que on faami? Piiji buy woɓɓe no maaya sabu courant ala. Ay. Courant mo inni mana courant na ndaaru lampuuji ɗin tun. No serva moƴƴi. D'accord. No naɓa golleeji buy. Par exemple, si ɗa mari courant kadi ka ngesa ma, a waawa produire bus. D'accord. Buy haɗay mayde heege sabu ɗum kadi. Ok. Ɗum ko Guinéejo ardi hakkille ɗin piiji. D'accord. Ko jama on jeyi kon gooto jeyaa. D'accord. Utilise ko no sariya on wiiri non. Sa consomme yoɓa no droit yoɓireede no. Ɗum a permetay woɓɓe goo ka heɓugol senndodeɗaa e woɓɓe goo. D'accord. Ko ɗum haray miiri e affaire on côté ɗon quoi. Merci Habiboulaye, vice-président la JVDT, Jeune Volonté de Dongol Touma. Merci beaucoup. En yetti jama on fop, en salmini wonɓe ndaarde Jama TV ɓen émission men Ndaroyiɗa. Ɗon anndi souvent min nayi on ko émission ko Ndaroyiɗa, sa ndaari mo a yiɗay mo. Tous les jeudis, 22 heures, 23 heures. Haray haa jooni en yiltoto e Habiboulaye, parce que mi yewti on kono ko hiraande Kaaba, kono niɓɓirta non, kono welirta. Hannde ɗen hewti ka bureau makko ɗo, ka bureau maɓɓe Kermel ɗo, ka ɗo ɓe cosaani on fewndo ɗo, ko ɗo woni. E lanto Habiboulaye ko depuis année hombo o hewti Sénégal, ko depuis année hombo fuɗɗi o commerçant yagal makko, haa hannde tawi Habiboulaye jama on fof no anndi mo. Monsieur Habiboulaye, est-ce que on waawi men yewde ko année hombo fuɗɗi ɗon golle o commerçant, ɓay on acciti janngugol ngol, ko direct naatɗon commerçant yaga ka ɗo mari mecce goo ɗi annduɗaa hoore ma, hara na ɗum ɗo fuɗɗoro ɗon? Ok. Bon, mi artana no hoore ɗon seeɗa. Par exemple, ko fuɗɗi arde Sénégal o tigi ko en 97. 97. Ko vacances mi arayno ga, plusieurs années mi arayno ga. Chaque fois, je passe, ko ɗo mi waɗayno vacances janni. Après, en 2004, mi heɓi bac. Mi ari, mi inscrit à l'université Dakar Bourguiba. Mi waɗi toon 4 ans, j'ai le master en génie informatique. D'accord. Bon, marché Kermel ɗo ko baaba en amen wonnoo ɗo. Ko koto maɓɓe addunooɓe ɗo. D'accord. Acci ɓe ɗo yahi Sierra Leone. Kamɓe ɓe woni ɗo, ɓe heɓi ɗo ko ɓe suurori kon fop. Comme no Guinée no enen anndirɗen no en fop. Fayde sa ndaari ko woni to kon kamen to piiji bus, ko à partir de Sénégal ɗo heɓi. Ay. Après kotiraaɓe amen ari ɗo. Ko kamɓe financé étudiant o. Mi waɗi 4 ans ko université Dakar Bourguiba. Mi heɓi master ingénieur technicien supérieur en informatique. Ingénieur technicien supérieur technicien, oh, d'accord, en informatique. Ok. Bon, ɓaa mi gayno après mi yawno, mi golli seeɗa en Casamance dans un hôtel, la Maison Bleue. Mais après, mi iwi toon, mi arti ga. Ka hôtel ɗon Casamance, ko ɗum métier ɗum e golle Bon, wonɗa waɗde? Je travaille dans le domaine de l'informatique, ko informatique mi gollirayno. Ok, d'accord. Après, mi immi ɗon, mi arti Dakar ga. Bon, mi ari ɗo ko frère a woni ɗo, ko a wuri. Fof no anndi mo, le président du conseil de Guinée au Sénégal. Bon, après, mi wondi ɗo. Bon, mi ari ko waltagol mo depuis 2008, en fait, quoi, miɗo ɗo. Mi coupali ma, Habiboulaye. Mais pourquoi konnal informatique on? Ko ɗum woni réellement sattede ko woni accituɗa informatique? Non, na sattali, mi accitani informatique. Anndi aduna on, ko ya anndu ko faalaɗa ko. Ɓe wi des fois aussi, l'homme propose, Dieu dispose. Ouais, bien sûr. Ɓe l'homme, la vie est liée au destin. Ouais. Ko ka Allah waɗan ma ka wurata ɗon, ko ɗon tun wawata wuurude. D'accord. Est-ce que a faami? A suɓoto ɗum ɗo Allah waɗira ma e ɗum ɗo. Kadi neɗɗo, min ko mi salani neɗɗo, ko jooɗagol tun fiɓindira juuɗe ronka gollugol. Ouais. Alhamdulillahi rabbil alamina. Depuis 2008, min te min mi soomali, parce que chaque fin de mois miɗo mari goɗɗum. Ouais. Alhamdulillahi rabbil alamina, mi jombi, miɗo mari fayɓe. Dal, je me plains pas. Ouais. Ça va, alhamdulillah, miɗo yetti Allah. D'accord. Mi reyali, miɗo surri. D'accord. An mi sutura e mum moƴƴi. Bon, sa ari a innay bon, o golle ni, pourquoi pas informatique et tout ça. Wonde, a ndaaray, est-ce que ko informatique yoɓay ma kon? A waawi heɓude ɗon no. ɗum no waawma yonande. Parce que a ndaari yimɓe bus, wonɓe tampinde, ɓe immoto ɓe wona e ɓaawo goɗɗo ni. Lewru kala ɓe ɗaandi ko jelu heɓata. Naam. Est-ce que a faami? Bala ndu ya lewru no arta hara na des problèmeji goo. D'accord. Neɗɗo a fixe, a annday ko honɗum faalaɗa. Par exemple, miɗo ndaara comédien ivoirienjo. Kanko e ɓeyngu makko ɓe waɗde comédie maɓɓe. O wi ɓeyngu makko, enen, ko onon woni golle am. O wi ko chauffeur. O wi, haa nde a yi chauffeurjo milliardaire? O wi, naa mi acciti ɗe golle, parce que lan yiɗi wonde milliardaire. Est-ce que a faami? An neɗɗo, so a anndi ko faalaɗaa ko, a ndaara laawol ngol hewtiroyta ngol. D'accord. Fii heɓi ko faalaɗaa ko. Ok. Ko noon quoi. Miɗo mari objectif ji am. Miɗo travail de, no hiɗi arde seeɗa seeɗa. Est-ce que on faami? Mais en fait, na, bon, vision an o na gollugol, e mi yiɗaa wongol dépendant de trop. Mi yiɗaa commandede. Ok. J'aime pas trop. Ok, d'accord. De cherche, de laɓɓude indépendance an ko. Informatique noon mi accitaali, inchallah. Miɗo vise créegol entreprise an dans le domaine de l'informatique. Miɗo progressude mum moƴƴi, inchallah. Si darike kay, mi invitoya, mi ara. Vous allez faire no interview goo kadi. Tawata ko entreprise an ara ko lié e informatique on kadi. D'accord. Jooni en artay e fii Dongol Tuma. Habibullahi ko vice-président Jeune Volontaire Dongol Tuma. Sidi Ndeylo woni président Jeune Volontaire Dongol Tuma. Mais gila wonɗon lamɓe e o association Dongol Tuma, e mi yiyaali no waɗi happu, par exemple, ay président laami 5 ans walla 10 ans walla 3 ans, vice-président on, et cetera, et cetera. Est-ce que ɗum ngu laamu no waɗi happu? Normalement, laamu fop, so ɗum honno, association fop no doit respecter règlementji ɗi. Maanaam ko durée mandat on ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Par exemple, wano Pita to ko 2 ans. Après ɓe renouvela. Mais wano ɗo anndi ɗo na ɗum on ko bon. Ɗo yimɓe ɓen, ɓe finana piiji ɗin moƴƴi. Parce que normalement, sa ari e milieu, ko a waɗu ko duwaɗa waɗde kon, yaha. Hara ko moƴƴi, lutta. Parce que ko moƴƴi kon luttay rek. Koko boni ko yimɓe jaɓata yejjitugol. Kono kadi o jeunesse wonɓe ɗo, no woodi ya mene jooni heɓi jannguɓe bus. Kono hiɓe mankani mi pinal seeɗa quoi. D'accord. Parce que hiɓe yawiti hoore maɓɓe. Ko wonnango yawitagol hoore mum, ko, c'est-à-dire ko sa a jeemaɗo annde ko a woni hombo. Par exemple, ay ko moɓodiri waɗe association ɗo ko fof. Buy nayi ko honɗum ɗum servi? Ko honɗum ɗum waɗata? Ɓe ɓadotaako. Awale si jama on ɓadaaki, a wata changude hay fus. Est-ce que on faami? Parce que a ndaari fayda Giba o créa, ko jama on woni mantorde ko tournoi de football, ma ɓe asi duusu, ma ɓe jiga ɗin piiji. Ɗe wano waɗde ɓuri ɗum e nder Dongol Tuma. Kono jeune ɓe ɓen no woni trop, trop, trop faible. Ɓe jaɓata moɓodirde. Parce que se moɓodir, sa ndaari suuɗa leader ɓe men ko ɓe dominirta en ɗo. Parce que ɓe jogii hara moyen. Ouais. Kono ɓe annda ko jama ɓuri moyen. Kono ko si jogondiraama. Ouais. Mi jonte ɗo exemple. E yimɓe 100 en landaama 100 000 francs. E ron kay mo kala men 1000 francs ara no weli fii. Ah, ouais. Mettata fii ka. Ouais. Gooto tun si landaama 100 000. Kala mo heɓirta ɗi. A miijitoto seeɗa, hay si ko a milliardaire. Ouais. A waɗay ko noon ne mi waɗi 100 000. C'est que ko doole, ko jama on sali jonnindirde juuɗe, waɗa ko duwa waɗde ko. Exploita masse populaire. Jooni noon, kono no wonɗen e gerde en tant que nouvelle génération, parce que onon fewndo ɗo, surtout ma ni an, hannde en tant que vice-président, ko pellet miɗo waawi wiwde hiɗa ɓuri président on marde ganndal ngal jama on faalete ngal. Mais ko honɗum marɗon on initiative, ko wonɗon waɗde, findinon jama on, annden ko ɗum ɗo faalaɗen. Parce que ɗum ɗo maintenant ko nouvelle génération, jannguɓe ɓen, famɓe ɓen duwa waɗde ɗum ɗon. Ko honɗum marɗon, voilà, nde yewtere ɗon, ko honɗum yewtanten on jama on ɗum on ɗo? Programme ɗon, bon, ni anndi lanci, wiiɗen yen fuɗɗo mouvement on. Fuɗɗoren tournoi de football o. E nder ɗum ɗon noon, yerɓe jamaaɓe goldeten ɗon ɓen, yawoyen haa e nder ɓen no yiiɗen jogiiɓe pinal ɗuma, reconstituer bureau o. Ko e ɗum wona quoi. D'accord. Kono welaa fii ko min maako. Parce que duwaaɓe kippude ɓen tigiri, tigiri hiɓe sera to. Hiɓe habbi changement waɗa hara gooto waɗaali effet hay fus. Est-ce que a faami? Problème mon, a wata wadde giba bim ñande be ñande même mouvement, sikka a heɓay résultat ji différent. A heɓata. A wata sorude foññe ñande be ñande, rotta maaro ñande. Rotta maaro ñande. C'est pas possible. C'est-à-dire, si mi faami fewndo ɗo ni, Dongol Tuma depuis association créa, ko football tun ɓe woni organisude. Parce que o organisation mon ɗen ɗo ko sixième édition on ni. Ha joni on sixième édition on ko ɗum ɗon ko football tun, football tun, football tun, rien ne progressé sauf football. Donc kono joni kon ɗum kadi marɗen ka waɗen, hara na football on tun ndaaren si hunde nden kadi progressé. Mi yettoma ɗo goɗɗum hannde. Anndi normalement association buy sikkay ko en cotise si heɓen mbuuɗi. Wonaa non. Mbuuɗi no woodi, no waali aduna Allah on fop. Ko finan ɗo yaa ƴetta. Est-ce que a faami? Ɗino ɗo jooni ɓe innata yo a laɓɓe agrément, ko fii association woni reconnu. No woodi bailleur de fonds ɓen, no woodi waɗooɓe donji. Est-ce que a faami? Kono ko sen structuré ɓadoɗen ɓen, ɓadoɗen association ji njani ɗi. Ko sendete on heɓa, par exemple, président commission conseil on holliti en nde balɗe. Ko association AJVDT on, ɓe doit enregistrer au niveau de l'ambassade. Piiji buy aray toon, donji aray, piiji buy aray. Mais en wata hendaade parce que en darora comme une association. C'est-à-dire ko familial tun jogiɗen? Non, ko ni, bon, en agisa, en wala e gollude fii no association doit fonctionner no. Enen ko sikkuɗen ko sa jogi ka poche ma tun waɗa, ko ɗon haaɗeten. Sen organisike, en waɗi no doit waɗirede ɗon fof, en rewi ka laawi doit ɗi reweede ɗi. En développay ka men, hara ko woni facile, hara gooto men yaltinali hay 100 francs. Est-ce que on faami? Mais ko ngal pinal non mankanɗen. Parce que onen sen ndaari en fof ko pooɗondirgo hakkunde men. Yo ko ama président, vice-président, tout ça, e ko ɗuma quoi, no a anndi ɓe neno jawdi enen fulɓe ono nayi men ɗumay. Ko ɗuma quoi, ko ɓen tun kaari no mari kolce 20, ma 100. O maaya o heege no waram. Enen kay ko non ko ɓe manta tun, ɓe nama ko a woni oɗo, ko menen woni ɗa. A sersa par exemple image ma on, gollirgol mo moƴƴi, parce que ɗa waawi gollirde mo. Ɗa en wodde influence direct piiji goo tun marsa. Kono noon, par exemple, anndi association wonnooɗo France o, ɓe muusi ɓadaade toon association ji goɗɗi, ɓe okki ɓe livre ji bus, ɓe addi ɗi Dongol. Ɓe addi Dongol, way, ɗum ɗon, way, ɗum ɗon ko goonga. Ko woni France kono ɗo, ko woni France kono Guinée, ko woni France kono partout, ko anndangol rek. Minima jawdi ɓe mo no woodi ko ɗum ɓe habbi, ɗin piiji. Ɓen ɗi association ɓe habbi, ɓe jonna ɓe. Est-ce que a faami? Par exemple, sa ndaari wano goɗɗo no darnani, mi annda ka villa to, mi annda quelque chose comme ça. Wona mbuuɗi makko. O anndu tun on to rewata. Ɓe finance, no woodi. Kono ko sa fini a anndani, si wawa heɓude ɗin piiji. Ɗum noon ko o méthode mo yaarata ni pooɗondirgo e tout ça, wata marsude. Anndi erreur men on ko on to. DJ Bella mo kala droit jaɓude ɗimmo mum. Kono jaɓugol ɗimmo mum. Si Allah okkima gandal, mi jaɓa Allah no okkuma gandal. Si Allah okkima jawdi, mi jaɓa Allah okkuma jawdi. Si Allah okkima feere, mi jaɓa Allah no okkuma feere. Mais enen noon wona noon. Se foti ɗo jooni, hara ko an ɓuri mi. A waɗani en 10 000 hannde, ko an jogii jawdi ndi. Mi rewa e reweteeɗo en prochainement, min kay si ko mi ñawlo 10 000 mi waɗa. Wona noon, ko mi jaɓu, ko an Allah okki ɗum ɗo. Min si ko Allah okki mi gandal, min kay mi jaɓanami ko Allah okki mi gandal. Si a darnani en juulirde nde, min mi julnanay. Mo kala respecta o. Sen jooɗike mo Allah okki feere on, fewjinɗo en makko. En yalto e jooni. Hara en wi'aali ɓaa ko an yahi ɗo hannde, janngo ko min yahata ɗa. Ko ɗum ko erreur men e fulɓe fof. Ko en ardi hakkille moƴƴi, moƴƴi. Mo kala jaɓa oya. Si kala jaɓi oya, e marsinay jooni. D'accord. Non, sur tous les plans. Habiboulaye, en tant que vice-président des jeunes volontaires de Dongol Touma, jibinande Tayre, kotiraawo makko noon e Monsieur Wuri Calere, en tant que kankadi le président de Haut Conseil à l'étranger au Sénégal, e Dakar partout, e Sénégal de, c'est-à-dire na Sénégal tun, Gambie, Cap-Vert, aray ko kanko représente ɗum ɗon. Mais hannde mi arta e Dongol Touma, en créé tournoi Dongol Touma, en waɗi ouverture. Mais onon hooreeɓe ɓen, par exemple, dari ɗon hay e fus ko waɗɗen médiatisuɗen o tournoi la. Mais pourquoi on jaɓata Parce que l'association ji ɗin no ɗo goɗɗi e majji jaɓata médiatique goo ko watta kon, ko ɗum hatta association ji ɗin walla ONG ji goo arana ɓe. Fii honɗum on jaɓata médiatique goo ko watten kon? Bon, accu mi. Fii ɗon on habbo mi posama question gooto. Ko an doit poser de question. D'accord. Mi anndaa ko on posi tan question. Eyi, annday mo de, ɓay kam mi posata mo. Par exemple, lanndoma, anndi njumugol no weli fii ka welaa fii? Njumugol no weli fii, welaa fii. Parce que ñaaki ɗin fiɗete. Ko honɗum njumimma? Ko fii a heɓu goɗɗum. Ko ya wakkilo. Ɓaaɗa anndi ko woni nder ton ko njuuri no. Njuuri no ton. Sabu njuuri no weli ka. Awa hino ɗo, min ma ko ɗum mo kala e domaine mum, mo kala no doit agissede. Anndi je bele arta wi amen, médiatisen. Est-ce que min mi annda ma ko woni médiatisegol taw? A ari ko an woni domaine on. Wi men mo médiatise ko ɗum e ɗum o heɓata, ɗum e ɗum e ɗum, ko ni men ama, min waɗay. Ko mo kala hollu domaine mo anndi on. D'accord. Mi kupaali ma ɗon Habibullahi. Déjà min en tant que, kam mi won ɗo ka télévision, e yaltay, ka réseaux sociaux yaltay jama o yi'a. Min mi darike mi wi'i médiatisen huunde nden, parce que en tant que tournoi Dongol Tuuma. Médiatisen. Mais même le président, o wi'i lan non, menen min alaa waɗde ɗum. Miɗen jenti gaɗum. Mais alors que hannde, kala ko watte sa waɗi Asayra, marsata. Parce que min waɗi piiji ɗin fop pour yo jama on ɓurtu anndude fii yo jeune volonté Dongol Tuuma. Min ko Dongol Tuuma mi jeya. Sago an kala ko watte kon, ko yo ɓuru Dongol Tuuma. Même ɓay mi jooɗi ka télévision, PDG an woni filmande lan. O yawno haa o fala lan condamné kam woni wolde fii Dongol Tuuma kon, fii tournoi an kon. O wi parce que ɓe yoɓa ɗo, ɓe halda e médiatise. Min no ko toon mi jeya. Mais pourquoi? C'est-à-dire, a mi landike mon question ɗon, ko fii onon e hoore mon yo on faamu, ko onon woni salaade yo médiatise na menen. Men salaaki. Anndi honɗum? Min miɗo anndi ko média, siɗa lanndi ko seeɗa. Voilà. Ko woni, ko en fof doit jondirde juuɗe, hollen effet média ko honɗum. Très bien. Par exemple, so a yii ɗo jooni, honno, ɗi société ji wonɗi ɗo. Mbuuɗi ko ɓe watta fii publicité kon, no ɗuuɗi. Est-ce que a faami? Ɓe ƴetta des millions, ɓe jonna ɓe ɗo, ɓe bore ɗum. Fii yo produit maɓɓe on yaltu. Ɗum ko honɗum servata? Parce que waaway ɓe permettre ko yeeyugol moƴƴi. O yeeyugol, way. Est-ce que a faami? Jooni noon ɗo enen kadi, ko en daro. A yii bureau on no woniri. Bon, annduɓe fii ɗin piiji ino toon bus, ta ala. Mais kono il faut ɓe laɓɓinane ka hoore maɓɓe. Ko honɗum média ɓeydata? Est-ce que a faami? Parce que si médiatisama ɗo jooni, ɓurtay. Jonde ampleur, hollude jama, voilà. Hay si yimɓe araani ka terrain, mais jama on annday ɗum ɗo no waɗde. Hino waɗde. Kadi no woodi woɓɓe goo, ko min ma ɗo jooni, no woodi woɓɓe goo, ko ɗi piiji ɓe habbi honɗum, ɓe na tournoi no organisé ɗo. Woɓɓe golle ma anndi ko recrutegol joueur. Ɓe aray ɓe ndaara de ɓen. Ɓen noon ko addi ɓe ko laɓɓugo, ko ɓe laɓɓata ko joueur ɓe ɗuma ɓe. Kono ɗi piiji fof ko sa a jooɗoto, sa inne huunde, neɗɗo waɗa huunde, a limanay mo nafaaji ɗin taw. Kala mo yiɗa ɗo jooni, sa naadi o 5000 ma ɗo jooni 10 000 yalte. O naaday koy. Si henani mo yewtima haa o hoolike. A ko noon kadi. Na tun arina médiatisé. Min mi annda wonde mi nanta e français. Ko non médiatisé. Mi nanta. Il faut expliquana moƴƴi effet ko watta kon, holla ɗum waɗanino ɓee ɗo ɗum ɗo. Jooni mi naaka ɗuma ɗo ka Jooma TV to mi arta. Ko côté ji ɗin fof. Ma mi ƴetta tan Jooma TV on fii hollugol ɗum. Jama TV. Jama TV. Est-ce que a faami? Kono ko il faut convaincre. Kala addata huunde ni tun, huunde hesere, parce que enen annda télévision ari, han. Ko yewtenɗa seeɗa ɓen noon eɗen droit yahede ka radio. Parce que ɗum waɗanooma tout a nana. Souvent ɗum wooda ɗum mi jooɗo mi fanka. Voilà, est-ce que a faami? Jooni noon ko en feƴƴino radio. Jooni ko télé fewndi ɗen. A hollay men ko télé waɗata kon. Effet télé ko watta kon. Parce que annde enen ɗen anndi saanga goɗɗo waɗaali marsini souvent enen jaɓata ukkagol e mum ko. Ka. Ko ɗum. Parce que kono il faut noon, il faut darɗa waɗi wakkiloɗa s'il le faut, hay si ko waɗugol gratuit pour une première fois, si mi yeeyi na noon jooni he a artay, jooni on adday. Est-ce que a faami? Ko une méthode quoi, parce que ko nda pour Dongol Tuuma ɗum fin ɓurta en findinde. Enen peuple guinéen, parce que eɗen ɗaani moƴƴi. Eɗen ɗaani moƴƴi, ko ɗum yiyata problème. Parce que sa ndaari hiɗen ɗuuɗi, so en exploite ɗuuɗugol men ngol ɗo, alaa waawa en dartaade. Ɗum sur tous les plans. Kono pinal men ngal no manque moƴƴi. Kala kay produit mo addanɗa, ɗum ko produit addanno médiatisugol. Yeeto men ko on ɗum ɗo, on ɗum servata. Mi waɗa jooni, aɗa hin. D'accord. Kono anndi souvent, sa ari, par exemple, an Bella, DJ Bella woli, min ni wuy, Boussica en haaldude wonde. Est-ce que a faami? Ko ɗum mi yiɗata, sa addi huunde, a daroto defandana nde hoore ma. Wiya ɗum ɗo ko ɗum ɗo, ça sert à ça, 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 anndi laaɓani hoore mo kala. Ko ɓe ɓurnooɓe ma salanaade jooni. Wiyay ma, jaa ko ɗum, est-ce que a faami? Ko noon kala ko aɗa adduɗo produit ma adduɗo, a essaye convaincre jama on, ça sert à quoi? D'accord. Habibullahi Tayre, ha jooni ko e ma mi woni. Parce que Habibullahi ko ancien joueur Dongol Touma. Ancien joueur Tayre. New Look. New Look, d'accord. E, ko année mbo accituɗa jougol? Ko année mbo fuɗɗa joude ballon Tayre ha accituɗa jougol? En 95, min joue min fayɓe quoi. 95? Min jouno Kolla ngel ɗon match. Bon, onon yamɓe? Contre Ndala. Contre Ndala. Wona ko fay ko jano goto wonno nder ton ko parce que min ɓe 15 ans et tout ça, wonno fayɓe 13 ans comme ça. Ouais. Mais encaisse no 6-0 quoi. Ça me rappelle, ça me vient tout en tête quoi. Donc ɗum ɗon no Ndala o piyon 6. Si, kono ko mi fayɓe tun quoi. Jano goto wonno ton. Adi sukaaɓe alaa ton quoi. D'accord. Jano goto, mais non, bon. C'est une expérience quoi. Depuis 2015 après? Après 2015, min jouande wonde, bon, mi yahno wano Pita ni, mi iwayno Pita, mi yaha min jouana Tayre ton. Ay, ko, en fait, ko en 99, mi heɓi équipe tigiri, tigiri quoi. Ko o arno ɗo, sikko on fof ɗon anndi mo quoi, Bili. Bili, ouais. Mamadou Diallo. Bilinko. Ko on arno ɗon tawi jooni, min janɗi seeɗa. Après, fayɓe ɓen, o encadre men, min joue premier match o, min gagne, o marque corner bi. Min dari, mi sakki ha match o lanni, ɗum c'était contre Kalilamba. Kalilamba, d'accord. Min gagne 1-0, parce que je me rappelle très bien, hari waɗi pendant un bon moment, Tayre gagnaaki hari. Parce que depuis 80, c'est pas 92, 93. Ko 2019, min heɓiti victoire. Min jouno contre, anndi ɓe jouno premier match, hari ko paykun ni. Ko on match ɗon mi atti yawde Kolla ngel. Ɓe dongol centre, Tayre match on joue à 5 minutes, mo Tayre on koyngal mum nga heli. O maayino, Allah yurme yaafo mo. Ndeysaan. Helnoɗo mon kay maayino ko koto Hamidou Mbira, Allah yurme yaafo mo. Ko on match o mi attino assise Kolla, paykun ni mi naɓorano. Après ɓe joué match on, Tayre gagné 2-1. Ko markuno biiji ɗin ko goɗɗo inteno Michael mo Taari. Ko markuno bi deux bi on, 2-1. Siko après on victoire ɗon ko Mamadou Diallo Bili arti toon mi heɓiti victoire quoi. D'accord. Mais depuis tournoi Dongol Touma fuɗɗa waɗede, Tayre ƴetti coupe on laabi jelu? Wano Kolla ngel toon mi wata wolde ko laabi. Toon min ƴetti noon récemment ɗo deux fois parce que ko baben feƴƴini da, dernier coupe mo ƴetti on ko baben feƴƴini. Ɓe waɗanno ɓe, ɓe innitino ɓe coupe on. Ko Tayre ƴettuno coupe on. O ya, o joueur joɗo arno Bokki o Algasimu wonɗo Olympiakos. Olympia, wala, Algasimu, ko kanko ƴettuno coupe on, kari mo Bokki équipe Tayre quoi. Wonno Olympiakos. D'accord. Bon, wano Dakar ɗo, ko tournoi fof no depuis 2017. 2017 Tayre yaltano premier tour. Après deuxième édition Tayre yaltano premier tour. Troisième édition on, Tayre yalti quart de finale. Quatrième édition on, mais Tayre remporti contre Guémé, 2-0 stade Iba Mar Diop. Cinquième édition, Tayre remporti contre Ndalao, ka ɗum stade wonɗo ka université. To, ɗo. Joni Tayre pour le moment ko détenteur de titre, ouais, deux fois consécutif. Hikka kay min ari, meɗen fokkiti kay. Hikka ɗon ari ɗon fokkiti. Donc hikka ɗon ari ɗon fokkiti ƴettugo, parce que on heɓi victoire goto taw. Pour le moment. Est-ce que noon na on ɗon ɗum haalata? Parce que ɓe jama no motivani on de. Wa, kono ni o équipe mo mi yiɗon, fayɓe no waawi. Ko woni tun ko ɓaa ko fayɓe ɗum honno. Koye ɓaa ɓe janɗi ɗo ɓe inta judduɓe e lasere. Donc, ɓe lasere de. Ko ɗum woni problème. Sinon, il y a une bonne équipe quand même. Ok. Fayɓe no woɗɗuɗo men. Jese noon motive ɓe kadi min holli ɓe noon kadi. Ko ndaargol no ɓe anndindira, parce que janɗuɓe fof no anndindiri. Ouais. Ko organisiraɗo na pour amen de. Minen hannde kay bénéfice ballon. Ko ɓaaray minen e njulayaagal, wonno gasa si mi waɗi magasin ballon min yeeyi mi heɓa bénéfice. Sina ɗum min tañƴinaaki. D'accord. Ko kamɓe fayɓe ɓen, si waaway peut-être heɓude contrat e nder mum, ma heɓa goɗɗo e nder mum e ballon, hara ko jougol ngol dal. Minen hara ko si ɓe gañike min welto. E, ko ɗum no mi waawi heɓude. Kono noon minen mi haalni ɓe wano sukaaɓe Tayre, min ɓe kala mo alaa needi e ballon o min faala ko si mi yehi Tayre waɗaama 10. Ɓe holli needi. Minen min hannde haray Tayre gañike, Dongol Touma gañike. Ko ɗum mi holli ɓe fof. D'accord. Mo aldaa e needi, min yiɗaa mo nder ton. Mais pourquoi hikka jama o wi wo ko vraiment ko waɗɗon kon jama o welaali ɓe few few, buy welaali ɗum, mais buy weli, surtout ma étranger ɓe juuɗe an ɗen ɓe? Parce que on wi tournoi Dongol Tuma, on sina jibinande mo Dongol Tuma juwata, fii on ɗum waɗan ɗon ɗum ɗon. On ɗon parti ɗon, bon, mi yiɗayno mo sasude mo seeɗa kono. Gasi ɓaawo on addi question e woole. Parce que hay ka stade mi yiɗano wol, mi faalno e interpelle de après. Ɗum ɗo won hakkunde men e ɓe Dongol ɓe. Ko fii on ɗum. Parce que heddiiɓe ɓen si organise nodda e faye men ɓe. Enen en organise e ne nodda faye maɓɓe ɓe. E si en puusaali ɓe fii enen kadi ɓe nodda e faye men ɓe. Anndi ɗum no wanno no duwano yaade en interne hakkunde men quoi. Parce que kamɓe ɓe faamata ko fii honɗum waɗanɗen ɗum ɗo. D'accord. Est-ce que a faami? Parce que ɓe sikka jooni ko prix, ko ƴettugol faye men ɓen ko wonugol nationaliste. Non, wonaa ɗum. Ko waɗiri ɗum ɗon, parce que tournoi on perdi valeur. Hari. Parce que no en fuɗɗorno tawi ko fayɓe Dongol Tuma tun. Tawi heeway moƴƴi ara alaa mo mankata. Wattuɗen jillindirde tawi ko fayɓe Dongol Tuma en ɓurta fanɗude. Yahi no haa jooni ndeɗen joua hay gooto yahata ɓe na menen, mais hay joueɓe men annda. Tayre joua men annda hay gooto. Dukki joua men annda hay gooto. Ndalaw joua men annda hay gooto. Après wiɗen jooni prochaine édition e artiroy ɓeya. Ka wowno ɗon. Ka wowno ɗon. Parce que ko enen aduna Allah fof kafi jooni gooto jeyaa e huunde wootere. Kala ko yiɗa ɗo ko aduna Allah fof kafi. Kono pour le moment fii artirgol jama on, wowina ɓe, wowtina ɓe. Hikka waɗen hara anndi, sa anndi miñam ma joua, ɓiɗɗo ma o joua, oɗa joua, ɗan noon tournoi heɓata niveau koy. Ballon football on heɓata niveau moƴƴo. Parce que ko hakkunde men tun fayɓe men tun wata joude tata football laba moƴƴo. Kono objectif on wona écartugol fayɓe heddiiɓe. Mais attention, Habibullah. Non, non, wona écartugol fayɓe heddiiɓe. Non, attention. Artirgol jama on. Mais match joua ɗi ñanden ɗin, niveau no woodi quand même. Niveau no woodi parce que vraiment on a vu, en ndaari match welɗi, labaaɗi. Hay si tawi woɓɓe ɓi défaite, woɓɓe ɓi victoire, ballon c'est comme ça. Mais en tout cas, et puis wawatano kadi wonde inter, parce que hiɗa anndi fayɓe men ɓen e hoore mum no wondi e woɓɓe ɓe wonda, ɓe ɗumannanoki. Donc si wonno inter tun, entre men tun, ɓen ɗo noddayno ɓen ɗo, ɓeɗo no waawi, ɓeɗo no waawi, hara ɓe faamaali ko honɗum wonɗen e waɗde. C'est-à-dire ko, voilà, ko memmina kon kadi fof e jama on anndu ɗum. J'espère que c'est très important. Mais ko yo wattan tun hila onon jogiiɓe huunde nden ɓen. Non, ko hara, voilà. Ko ɗum min numa. Par exemple, min man ɗon ɗe wawno fankude rek, parce que mo arino ka terrain, o anndatano ko fayɓe men tun woni nder to. Est-ce que a faami? Kadi ko min numa wona écarte ko fii artirgol jama on. Mobilisugol dal ko mobilisugol jama on. Jama Dongol Tuma on. Artirgoɓe mo kala arta, si arta on arti, no anndi ɗon e na ɗum e muta fermude. Équipe tayre Moustapha Bayal Sall de l'ASC Saint-Étienne o joui. Est-ce que a faami? Beaucoup de grands joueurs ɓe joui tournoi men on. Kono anndi Ari Camara en, Souleymane Camara en, ko min numa ko rek, ko min numa ko rek, e ko artirgol. Ko min ma si tournoi heɓata niveau, heɓi niveau, c'est parce que jaka eɗe mari fayɓe bus. Ça nous permet ɓe yaltita kamɓe kadi. Est-ce que tu comprends? Ko min numa ɗo, niveau heɓata. Wonɗi match ɗo heɓi niveau, mais est-ce que les autres matchs heɓay niveau? Est-ce que a faami? Wata wasi des internationaux jouɓe championnat tout ça ari. Niveau manque e moƴƴi. Est-ce que a faami? Kono pour le moment, objectif men ko artirgol jama on. Prochaine édition, ça sera pour le monde entier. Mono waawi addude hay porte ma chinois, so addi ɓe joué. D'accord. Merci beaucoup. E Habiboulaye, haray arten ka dernier men, e partie passé, ne mbata émission men on gesa. Mais hannde, ancien ɓe Dongol Tuma ɓen, est-ce que ɗon humpondiri e ɓen fii o tournoi Dongol Tuma? Wano Grand Wuri Calere, comme ñande ngo explique noon, wano ɓe Ndalawol honno? Koto mum, Alaaji Modi Mumini, e certains e maɓɓe kay Modi Souleymane, ɓe fof est-ce que hiɗon waɗi d'accord o tournoi Dongol Tuma yo joué e hara rendement heɓoto? Ɗon on mi arta e ma moƴƴi. Ɗon on président on Grand Koto Sidi, imo wakkili on côté ɗon moƴƴi. Parce que o acca hay gooto. Kala ko o nangi, o consulta taw mawɓe fof e ancien ɓe fof, o arta noon, o consulta enen leyleɓe. On côté ɗon imo wakkili moƴƴi. Et puis kay, il faut le féliciter, imo wakkili moƴƴi. Min ko waawi ko mi wata ɓanan fenaw. Fii on no wawata en tant que vice-président? Non. Il est prêt, non seulement tam makko on, ko Allah okki mo kon kadi, jawdi makko ndi o añana jama. Est-ce que a faami? Parce que na mo kala wonta prêt, parce que ko responsable na pay ko. O mari famille ji bus, il est responsable, o jogi entreprise makko. Sa ndaari tammo waɗata e mum on, min mi wawata wadde on tan ɗon fof. Pour dire la vérité. Est-ce que a faami? Il est tout en dans ça. Sa ndaari arbitrage, tout, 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 kala ko miiji. C'est-à-dire, kanko woni président, kanko woni chargé de l'organisation et tout, voilà. Photocopie, tout ça. Hay yawgol noddoya goɗɗo téléphone ko kanko. Est-ce que a faami? Il faut le féliciter et l'encourager. D'accord. Ko Allah okki en mo, Allah nawran mo yeeso, nawrana en fof yeeso. Amin. Il faut le féliciter. Ok. Mo wakkili moƴƴi. Siga makko wela heɓude. Pour vous dire la vérité. D'accord. Min noon miɗo anndi, par exemple, par rapport e o présent édition feƴƴuɗo ɗo. Parce que buy wola haalaaji ko woli on nder to. Mais miɗo anndi ko waɗi toon ko, il a beaucoup fait. Ouais. Plan financier et tout, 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 c'est lui qui a géré. Ouais. Kanko organise fof, match minima fof. Enen ko waɗen ko argol, watto haa laaɓa. E jooɗo woola. Jooɗo woola, comporte quoi. Est-ce que a faami? Voilà, merci. Ok. Habibullahi Tayre, merci beaucoup. Haray en salmini jama on fof encore une fois. E Habibullahi, ko honɗum marɗa ko waynotoɗa ka Jama TV, ka émission men Ndaroyiɗa? Ok, bon, mi weltanike onon, télévision Jama TV gollooɓe toon fof. Allah nawran on yeeso. Amin. Ko ɓurtugol wakkilagol, ndaaron ɓurton ɓantugol communauté men on. D'accord. Hara on amaali, on nanay ɗi fop. Parce que ko gollanoo jama ka nanay ɗi fop. Kono hara on tewtaaki. Ndaaron ko nawrata communauté on yeeso o, wakkilo ɗon. D'accord. Uddi toon kadi. Hara on fermaali, hara en to wonde on couple ay, ndaaron waɗa fii intégration on. Ouais. Naaton e leƴƴi heddiiɗi ɗin jillindiron. Ndaaron ɓurto no feppirde fop. Ndaaron kala ka moƴƴata, addon. D'accord. Kala ko tawɗon koko moƴƴa, mi conseillata mo kala huunde nde moƴƴaari haa fewndo ma nde haaɗu fewndo ma hara nde feƴƴaali. D'accord. Koko moƴƴi yaajinte. D'accord. Yaaji noon kala ko moƴƴi. Kala miijiɗo ko moƴƴi, wakkilo ɗon, wallito ɗon. D'accord. Haray miɗo weltani on moƴƴi. D'accord. Sa ndaari ni, ɗo wakkili quoi. Fii communauté o. Ko ɓurti wakkila ko mi weltani ko moƴƴi. D'accord. Allah yoɓu on ko ɓuri moƴƴude. Allahumma amin. E Jama TV, émission Ndaroyiɗa on, jeudi 22h, 23h. Aray mo kala yo nanngu Jama TV, jooɗo ka salon mum, ndaara télévision on, walla naata ka Play Store, ndaara application Jama TV on, télécharge mo, a ndaara kadi, walla abonnoɗa ka page Facebook Jama TV Média. Ɗon kadi a ndaara émission ji feƴƴayɗi toon ɗi fop. Ka YouTube kadi la même chose, sa faala a waɗay to Jama, a yiyay kala émission feƴƴayɗo ɗo. Donc hannde ko ɗo wonɗen e gaynde émission men on. Hannde noon hiɗon anndi mi yeddike on ko Kermel arnoɗen, déplacé ɗen arɗen, parce que kaka mokobaaɓe men arɗen, e no inni Habibullahi Tayre. Hannde mi fini tun tawi ma ƴetten mo émission, parce que ɗon anndi kan kadi mo wakkilani fii la communauté guinéen on, mo wakkili piiji ɗin fop, 9 e 10. Haray ko ɗo salminten le président jeune volontaire Dongol Tuma on, mo inne monsieur Sidi Ndeylo. Chapeau à toi, jama o remercie ma, yo Allah waɗan ɗum ɓoyndu en haa ɓooya juuta. Parce que comme no Habibullah ƴetti témoignage e ma noon, en tout cas, ko goonga, Habibou, kanko président Sidi, ka watten émission on ɗo, noddilan téléphone, kanko noddilan ɗo soni. C'est pourquoi bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma, a amana fii Dongol Tuma, a amana fii leñol ma ngol, a amana fii musiɗɗo ma. Ko ɓurtanmi, ko ɓuri mi welde e makko, ɓayna mi fenu, musiɗɗo makko on ko woni wo ko woni. Min nay ñande mi yaade Guinée, min mo grand, an hiɗa anndi fop, min mi ronku faamude an ko honto heɓaɗa. O wiya, petit, min siɗa faala ɗo, haa memo e lemiro, mi wolante ɗo no waalori, waalori. Et merci grand Sidi Ndeylo, le président de la JVDT. Et merci la communauté guinéenne, wonɓe ndaarde kadi Jama TV, wonɓe ndaarde émission on fof, partout e aduna Allah on. Hara mi salmini on, mi salmina ɓe Paris ɓen. Hannde MC souvent o ndaara émission on, o hannde hiɗen ka place makko ɗo. E salminen ɓe wonɓe toon ɓen fop, wano Baylo kañum kadi salmina depuis États-Unis, kanka ɗo ene la wona mo siwde lan. Salminen kala dal wonɗo ndaarde télévision Jama TV on, ka page Facebook, ka salon ma, ka application, ka YouTube. Hara en salmini jama fof. Merci beaucoup. À bientôt e notre émission kadi. Merci.